jaaraama. E hino ɗoo taariika fii maa an tun. Heɗito moƴƴa. Fii no banii Aadama yaniri, fii no junuubu naatiri ka aduna. Si tawno no woodunoo aaden mo maanditotaako, ko Aadama e Hawaa, ɓe jibinaaka, ɓe taga. Kono hari hiɓe wondi e weltaare, wa si tawii ñande woo hiɓe weltoo, wa si hiɓe jogii welowelo ñande woo. Hiɓe wondunoo e Alla, hiɓe yewtida e makko, hiɓe nana hawa makko kan. Hari cippiro alaa, nawnaare alaa, annde alaa. Alla yeɗuno ɓe piiji heewuɗi, o daalani ɓe ɗun ɗoo. Hiɗa newnanaa ñaamugol kala ɓiɓɓe leɗɗe wonɗe e ndii tutateeri, si hinaa ɓiɓɓe leggal anndinayngal ko moƴƴi e ko boni kon. Ko fii ñande ñaamuɗaa ngal woo, a maayay nden ñande. Ko kamɓe jeyunoo fow, si wonaa kon ko ɓe toŋanaa ɗon. Aadama e Hawaa rewii Alla, e maanaa ɓe ɗoftike mo e dow anniyee. Onsay goɗɗo yaltiti. Ɗun ko on mo yiɗaa yo naɓidal moƴƴal wonu hakkunde men e Alla. Ko Ibuliisa. Hari ko o malaykaajo. O heɓi townitaare. Himo faalaa wa'ude wa Alla. Ko ɗun addi yo o raɗe ka kammu. Hara ɗun ko haqiiqa wonde Alla daalii wota on ñaamu ɓiɓɓe leɗɗe ngal leggal ɗon? Meɗen waawi ñaamude ɓiɓɓe leɗɗe wonɗe ka tutateeri gaa ɗen fow, si wonaa gootal pet, liddu ɗun, men maayay. On maayataa. Gaño Alla on ko fenoowo bonɗo. O ɓoyli daaluyee Alla on, o addi sikkitaare. Hawaa no hunjinoo yamiroore Alla nden, kono no woniri woo, o heɗitino Ibuliisa jarribotooɗo on. Ɓiɓɓe leɗɗe ɗen no weli mo nde himo ndaara. O ƴetti goɗɗe e dimɗe ɗen o ñaami. O okkori kadi gorko makko wonɗo takko makko. Yeddugol ko junuubu. Junuubu no mari battane hulɓiniiɗe. Huunde waytataa han kadi wa ka aranun. Aadama, ko honto wonɗaa? Ɓay Alla noddii ɓe, ɓe huli, ɓe suuɗii Alla. Ɓe woni e felindirde. Junuubu addataa neweende. Awa kadi Alla jon laaɓal on no haani ɓe donkinde. Joddi junuubu ko mayde. Ɗun no firi wonde ko en sendaaɓe e Alla haa poomaa. Aadama e Hawaa no haanunoo yaltude ka alijanna. Ko ɓuri e hulɓinaade kon waɗi. Junuubu naati ka nder aduna. Gila nden ñande, aaden kala wonti junuubankeejo. Kono Alla ko giggol. Ko ɗun si o fodi dandoowo fawtotooɗo on kanko tigi junuubu men on. O okka en sabu ɗun fokkitande heyre. Ka taariika hikkotooɗo, on anndoyay ko hombo woni on dandoowo. Ko Husaynatu wonnoo e yewtude ma. Mi weltanike ma fii ko heɗitiɗaa kon. Hiɗen e saa'i.